kana goɗɗo wane en ka an ɗona yimɓe Aboubacar Oumar ɓe Moussa Souleymane en ɓe Ayoub en hakada yaqulu nnas yasubbun wallahi ahla alhaq ɓe kuɗa yimɓe gonga ɓe kuɗa jogiɓe dina labka ka annabijo acciɗo ɓe en bolwata ka ɓe en bolwata boliɗe bolweteɗe ɗo ya ihwani to luuti yimɓe ɓe ɓe kuɗata ɗo fa arifu adakum wa arifu ada dinikum.